bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare jaam hiire mon hande ko ñalawma talata 6 lewru janvier hitande ujunnaje 2026 habruji moɗon ɗemgal Pulaar heɗo idderɗen ko toon to Washington on kanko Donald Trump e nder konngudi welli e médias sociaux ji makko ɗum noon kadi ko rentinde e républicain ji e supporteur uji makko wonde so tawi ɓe gañaki woteji garoji e lewru novembre hitande ujunnaje 2026 ene wayno ko kanko Donald Trump ko patteɗe empêché kanko Donald Trump kadi laamu makko nene continue hande dikkodirde e Venezuela ɗum noon ko caggal nde ɓe nangi président mo Venezuela gadɗum Amérique ene wayno ko gardiɗo toon jooɗiɗo oɗo saji toon jappere hono kanko vice président o ene wayno ɓe mbi wonde so tawi o jaɓani likkodirde e Amérique ko mabɓe neli toon kadi militaire uji goɗɗi habruji men international mana en toon to Paris hande woni jonde kamɓe yimɓe ɗaɓɓoɓe jamno dañira toon to Ukraine ɗum noon ko leyɗele jeeyaɗe Union européenne e kamɓe États-Unis e kamɓe kadi Ukraine naɓe nan ƴeewa kadi holko jogori haalede toon habruji men international toon to Niger ɗum noon to wuuro wiyetengo Torodi wuuro takkingo frontiére hakkude Niger e Burkina Faso ene wayno ko waɗi boniyankoɓe janni toon hecciyanke galle privé goto mbari kanko privé o e galle muɗum foof habruji men international cakkitoɗen koko fati e sport sen dañani jokkodiri Tijani en ma en gara e meftande ko fati coftal balle hande surtout toon to coupe d'Afrique des nations gonɗo toon to Maroc ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni e dasuji muɗum siftinde on tan hande ko talata 6 lewru janvier hitande ujunnaje 2026 bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare jaam hiire mon gonɗen joni ko 10h ɗo e Maison ɗum noon hawri ko toon to Paris hawri ko 4h du matin toon to Dakar hawri ko 3h du matin toon to Caracas ɓe goni ko 11h jamma habruji moɗon e ɗemgal Pulaar bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare habruji men États-Unis guiɗirɗen ko tunnade ha hande ko winda toon nde journal biyeteɗo Action ono kanko Donald Trump laamu makko oɗo ñalawma talata hande dawri ko wiide wonde ko ene jogui état ji 5 démocrate en ɗo ganduɗa henne kanko Donald Trump administration makko ma kuppu kalisaji jahannoɗi toon kalisaji fédéral wallude ko e sukaɓe holno ndenirte ɗiɗon état ji 5 démocrate en kanko Donald Trump wi wonde ko wallateɓe toon ko fate surtout en sukaɓe no jangguiri walla holno ndenira ɗum noon ko fraude kamɓe ɗiɗo état ji démocrate en état ji goɗɗi kañum koye men mbaddi jungo e fandi joni pour ɓini kañumen koye men kaɓe makko kanko Donald Trump siftinde on toon ko caggal nde kanko Donald Trump nde déclaré guerre toon to Minnesota surtout toon to wuuro wiyetengo Minneapolis e wayno ko yimɓe wonɓe toon taw origine men ko Somali naɓe kañumen koye men jeeya e waɗɓe ɗiɗo fraude aji joni noon e wayno ko caggal nde oɗon état ɓe donki dañde toon noɓe nanguiri yimɓe walla noɓe jiitiri ɓe paati joni ko toon to Californie ɗum nadi kadi ko yalti ummade toon to Maison Blanche ene wayno koɓe mbi ko Californie e New York état ji tati goɗɗi janteɗe ɗen woni état ji 5 wonde ko kamɓe Maison Blanche maɓe kuppu kala ballal jahanno ngal toon ko fate wallude sukaɓe holno mbaɗno ndenira hande kadi ko fate habruji gomri toon to Maison Blanche hono kanko Peter Hegseth gardiɗo défense league ndi omon continue haare makko oɗo saji joni contre sénateur biyeteɗo Mark Kelly noon ko sénateur jeeyaɗo toon to Arizona e kadi ko kañum worum ne jeeya ɓeɗo serdiyankoɓe jeeya wannoɓe kayitaji walla wannoɓe film uji pour wiide wonde ko militaire uji américain potani ɗoftade kala jamiroje garɗe mumen taw jamiroje ɗe ko lundiɗe lawol donc kanko Peter Hegseth guila nden o wino wonde ko mawo maɓe ƴeewi ɓe goni ko wadde peeje fof beele ɓe mbaɗa pinirono kanko Mark Kelly joni nder konnguli ɗi o haali kanko Peter Hegseth ƴeewde ustude grade makko kanko Mark Kelly siftinde on tan e tumnade hande Action ko haali MSNBC News ko haali kanko Mark Kelly nde o yaltata armine nde o yalta retraite nde o wonno ko capitaine ɗum noon kadi no wayno ko tumnade hande MSNBC News télévision wi wonde ko d'abord ko kanko Peter Hegseth mataw wondi ko anda kono noon ala fof doole ɗe o jogui walla hattande o jogui on wawi ustude jobdi Mark Kelly yaɓete en tant que retraité walla ustude grade muɗum e wiide journal o kadi hande wayno ko koni fédéral jaɓiri tan wonde ko neɗɗo gonɗo e retraite muɗum yo wayli
haɗum yaltude arme ɗum noon ko so tawi waɗi gueɗe bonde ko wayno fraude ko wayno sinasade nde woni armde walla gueɗe goɗɗe parɗe service aji men e tumnaɗa andi journal ko haali wi wonde ko gueɗe ɗe marque kelli waɗi kañum e seɗɗiyankoɓe woɗɓe pour siftinde solde seɓe États-Unis kañumen koyemen pota jabde jamiroje ɗi gana jamiroje lawol ɗum ɗo ene jeeya koye constitution ko yamiri ɗum ko mbiyata ko free speech ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene constitution yamiri ɗum wala ko nawde ɗum e service mo wanno donc so tawi kanko Peter Hegseth o hutirima oɗo saha joni kuule walla doole mabɓe sibabu kamɓe gadde laamu pour wiyete on wayla retraite marque kelly ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko hutorade systéme laamu walla ko hutorade systéme justice contre droit mo yimi jogui ko mbiyata free speech ɗum noon ko jogade hattan haalde attaque kadi ko ɓeeɗo yimɓe ganduɗa e wonɓe retraite ko wawi wonde foof en wonni ko donc sénateur uji ɗiɗi taw républicain ji kañumen koye minen wayno ndentinimo kanko Peter Hegseth ministre défense o ɗum noon ko altinanki wiide wonde ko wiide dogande peeje ustude hono kanko sénateur makko kadi walla ustude ko yoɓete ɗum ko hunde nde wona remde lawol ɗiɗon sénateur uji républicain noon ko hen goto jeeyaɗo ko toon to Maine biyeteɗo Susan Collins wi wonde wayno ko peeje ɗe ganduɗa kanko Peter Hegseth o rewata oɗo saha joni ko gueɗe ɗe ganduɗa lundiɗe lawol sénateur goɗɗo o kadi woni ko républicain kañum hoore mum Tom Tillis jeeyaɗo toon to Caroline du Nord kañum hoore mum wi wonde ko gueɗe Peter Hegseth waɗata ɗe ɗum ɗo surtout ko fate censure ɗum ko hunde hersinde ko hunde jalnide hay sinno kanko oɗo sénateur Tom Tillis o wi wonde ko vidéo moɓe mbaɗi kamɓe sarɗiyankoɓe démocrate en ɗum ko hunde nde potani wadde kono noon ala fof ko woni hen e gueɗe ɗe ganduɗa en ene foti goto mabɓe ne soke walla goto mabɓe foti ñawede e hono kanko Donald Trump e nder kadi konngol ngol ƴefti ɗum no huccidi ɗum ko yimɓe supporteur uji makko walla supporteur uji républicain jo rentini wonde koye woteji garuji e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom so tawi kamɓe républicain ji walla supporteur uji mabɓe ɓe tinnaki ɓe tengtini walla contrôle mabɓe toon to congrès so démocrate en keftino wayno ko kanko Donald Trump ko baɗɗeteɗo kadi empêché ɗum noon siftindon tan ko kanko Donald Trump waɗanoma empêché laabi ɗiɗi ɗum noon koye mandaji ɓennuɗi ɗum noon ko sibabunde woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom laabi ɗiɗi fof en wayno ko sénat tato kamɓe ɓurno toon jogade keewal ɓe jaɓani ɓenninde ɗum pour wonde kanko hoore makko yo itte laamu oɗon saha tumnade kadi e sonde juge jaltuɗe ne wayno koyene wona 12% yimɓeɓe pour ɓuuri yidde oɗo saha joni ko kanko Donald Trump waɗi empêché ɗum noon ko sibabunde haalluji parɗe kanko Jeffrey Epstein ɗum noon kayitaji walla haalluji walla vidéo ji ɗi ganduɗa kamɓe Donald Trump gouvernement makko hande ne wayno ko tumnade démocrate en ko kalata ene wayno ɓe calimi yaltinde ko ɓuuri yiɗede yiyede hen o kono noon kadi ene wayno ko haareji makko ko fate noon kurtorto dadiɓe jeeyaɓe garde national yaade won état ji won kono noon kadi ko sakiti ko kadi ko gueɗe parɗe en toon to Venezuela caggal nde kanko Donald Trump o yamiri militaire uji américain ji jaaton to Venezuela nanga ko hono gardinoɗo leydi Venezuela hono kanko Nicolas Maduro ngolɗo nanngugol hay sinno hande woni républicain ji en continue supporté ko ɓuuri hewde républicain oɗo saha joni en kolli oɗo saha joni sikkitare wonde ko kanko Donald Trump ko waɗi ko wona gueɗe jadɗo e lawol ɗum ɗo abbiti kadi ko démocrate no kalata so tawi ko déclare guerre walla ko yaadine force leydi janandi yo waylu goomu laamiɗo toon ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump wala hen droit kono noon hujje mabɓe adan wonno ko wonde ko ɓe nangoyta oɗo Maduro ko sibabunde caɗele ko takka ko fate drogue kono noon e wayno ko sakkiti ko kanko Donald Trump e nder konngudi ɗo haali caggal nde Maduro addaɗo e États-Unis o wi wonde ko États-Unis kañum hoore mum ko kañum yuɓɓinta walla continue yuɓɓinde laamu ngongu toon to Venezuela hay sinno ɗum ɗon kadi ko hunde riwtande caggal ɗum caggal nde kanko cikko Maduro caggal nde waali o yigonde wonde ko ala fof président gonɗo toon to Venezuela keftinaɗo illa Maduro ene wayno ko kanko woni président ene wayno oɗo saha joni woni jooɗi jappere ɗum noon kadi yimɓe hewɓe jeeyaɓe wonɓe toon to Venezuela e surtout ene parti laaminoɗo nen continent nen diwta Donald Trump wiide wonde ko kañum en laamoto toon to Venezuela ɓe wiide mabɓe kamɓe Venezuela naɓe ɓe jiiɗa hay goto ɓe jaɓata enen arane fawo e leydi mabɓe ko wawi wonde fof oɗo saha joni kanko Donald Trump e rentinare nde huccini e républicain ji walla supporteur uji makko walla supporteur uji républicain
ko so tawi ɓe ndentaki ɓe tinni e woteji garuji lewru novembre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum noon ko woteji pasude suɓade yimɓe ɓe ganduɗa sarɗiyankoɓe so tawi kamɓe républicain ji ɓe perdi kanko Donald Trump ko batteɗo empêché e kanko Donald Trump kadi kontindemo haalde ha hande ɗum noon tumnade kadi Fox News ko haali o wi wonde ko démocrate en ko yimɓe ñaaɗɓe ko yimɓe ɓernde no fewi sibabu no wi wonde ko républicain en kañumen koye min mbaɗata empêché président démocrate en haysinde ne jogui sababu holko mbaɗir ɗum ɗon o haali kadi o wi sindo o waɗi goɗe kewɗe ko fate nde o laami joni nde ono laami noon ndende démocrate en so keeɓi kewendi toon to congrès koko jogori huccande empêche ɗum noon ko kanko Donald Trump ha hande continue mo haala mo rentina votoɓe taw ko républicain ji supporteur jum e kamɓe kadi siftin ɗon tan on wani ko républicain ha hande ko kañumen gardi toon to laamude leydi ndi kañumen kadi gardi toon to congrès ɗum noon cuuɗi ɗiɗi fof e kadi en wayni ko oɗo saha joni kadi ne tuuma wonde ko ene tuuma kadi oɗo cour suprême kañumen ko yimɓe siforteɓe ko kañumen ko conservateur uji ɗum noon ko ñawoɓe jeegom wonɓe toon ɓe ko ɓuuri hewde ñawoje ɗe dokkata Donald Trump ɗe wallude Donald Trump tan ha hande kanko Donald Trump kadi e nder konnguli ɗi o haali kadi ɗum noon ko cour makko mo ƴeftino en no caggal nde hitande nde mayata nde en wonde ko en wayni ko kanko hoore makko mo faami o yamiraka yo won candidat kadi pour lawol tasugol ɗum fof noon ko tuuma hen kadi ne wayni ko kanko hoore makko kanko Donald Trump o haaldi ɗum kadi yimɓe hewɓe kadi ko sakiri kadi o haaldi e goto mennoɗo wonde avocat makko taw ko avocat gandaɗo hono biyeteɗo Alan Dershowitz kañum woru men wayni ko waaji momo wi ɗum ko hunde nde ganduɗa wawa jogani marché ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko en tuuma wonde ko kanko Donald Trump ko haala ko fof ya garta o tumnade hande journal oɗo biyeteɗo Newsweek wi wonde ko yaara ko rewate no mo refto hen ko fof o ƴeewata tan ko so tawi omo wawi wadde ɗum so tawi ne wawi marsude pour o waɗa kanko hoore makko wonde candidat kadi lawol tasgol pour addade leydi États-Unis ɗum noon fof noon ko tumnade hande journal biyeteɗo Newsweek hande habruji men pasde Venezuela hono kanko Donald Trump e nder konngudi kadi ɗi ƴefti hande omo welti d'abord e mission mo neldi toon to Venezuela ɗum noon ko nangude hono gardinoɗo leydi muɗum hono kanko Nicolas Maduro kono wi kanko Donald Trump mo rentina gardiɗo leydi Venezuela oɗo saha joni so tawi kañum hoore mum salima jokkodirde e États-Unis wallondirde e États-Unis ɗum noon e wayni ko kanko hoore makko wawi neldude toon kadi opération goɗɗo militaire uji goɗɗi ɗum ɗo fof noon ari ko kadi ko caggal nde kanko gonɗo oɗon saha joni e jappere hono kanko gonnoɗo vice président mo Venezuela hono kanko wiyete Delcy Rodriguez nde o ƴefti konngol o wi wonde ko ala fof agent gonɗo caggal leydi walla leydi mbawni wonde wiide wonde ko kañum hoore mum ene laamu Venezuela ɗum ɗo fof noon ko haalluji ɗi belani kamɓe Donald Trump ene wayno kadi kanko Donald Trump kadi o haali o wi wonde kadi so tawi kanko gardiɗo leydi oɗo saha joni gon toon Delcy Rodriguez o wawi jokkodirde États-Unis ha wonaki kadi kamɓe États-Unis maɓe mbaɗ kalis kewɗo ɓe mbaɗa investissement pour ko fate kutorɗo walla usine aji pewnuji toon pétrole toon to Venezuela beele no fewnite no fewi beele kadi no wawa wadde leydi ndi ngaalu muɗum yaaru yeeso ɗum ɗo fof noon kadi ko hunde kadi abbitonde kadi e kanko holko woni sababu kanko Donald Trump ni o yiiɗi yanoyi toon to Venezuela o wini o gila ɗon ko fate dorokko noon haraleɓe hewɓe ko fate relation aji international mbi wonde ko woni ko kanko ko sibabu tan oɗo saha joni mo yiiɗi hebde pétrole gonɗo toon o sifti noon oɗon pétrole kadi woni ko kamɓe Venezuela jaɓodirnoɓe e Chine pour beele ɓe pétrole kewɗen ummo toon to Venezuela yaade toon to Chine e ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe américain ji ɓe beelano ko ɗon saha joni sifti noon tan ko kanko gardinoɗo leydi Venezuela hono kanko Nicolas Maduro e joom suudu makko biyeteɗo Cilia Flores woni ko kamɓe koye maɓɓe ɓe garino toon to tribunal gonɗo toon to New York hanki e kadi ɗum noon ko notade walla heɗade holko ɓe takka kamɓe fof noon kamɓe ɗiɗo fof noon ɓe mbi wonde ko ɓe gonɓe toñani e kadi ɓe kaali ɓe mbi kadi woni koɓe nangaɓe sibabude guerre kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international toon to Sénégal e tunnadi radio France international ko haadi hono pooɗe ndure woni toon gila hanki ɗum noon ko toon to assemblée maɓɓe national caggal nde kamɓe assemblée national ɓe pelliti gila hanki ñalawma tuusi ken wona 1jeeɗiɗi oto ko yimɓe sarɗiyankoɓe
ɗum noon noon wayni ko kamɓe jaaɓe partiji lundiɓe ɓe jenni ɗeɗon peeje no fewi ɓe mbi kadi peeje ɗe kadi ko ala ko leeri hen haydara ene wayni ko hay goto mabɓe anda holno ɗum yaari ha heeɓi ɗo en e nder konngol makko kanko ceerno Alassane Sall kamɓe parti Pastef e nder lewru janvier hitande ujunaji 25 ɓe mbawino wiide wonde koɓe guitti kala indemnité ji pasɗo en e saɗɗoyankoɓe ɗum noon ko ɓeɗon joɓeteno pour sene gona mission ngaji mum ken e hisateno ɗon sa 900 000 francs CFA wiide mabɓe kamɓe Pastef ɓe lumtini ɗum ko autoji ɗiɗo ay kono noon e konngol makko kanko ceerno Alassane Sall wi ɗiɗo autoji d' abord ko autoji tiɗɗi no fewi e kadi ɗum ɗo en fereji muɗum ni ɓuuri indemnité ɗi hewde e kono noon kadi o wi kadi ko hawni hen koɓe ganda ni so tawi kuule ndewama par ce que so tawi hunde wande ni ene soode foti rewede ko ƴeewete ko hol yimɓe yeeyoɓe autoji walla yimɓe wawɓe sodde autoji wonɓe ɗon goto foof namde holno wawi dañirde donc ƴeewe en ko ɓuuri famɗude fereji kono o wi ɗum ɗo foof rewaka ɗum noon e wayno ko nder konngol ngol jabti kanko El Hadji Malick Ndiaye gardiɗo assemblée nationale o wi wonde ko kamɓe toon to assemblée nationale e gardugol makko ɓe ɗoftima kuule ɗe foof ala hen ko jiiɓi hen ala hen ko suuɗi hen kanko El Hadji Malick ko jaɓani rokkude desayuji habruji men international hande toon to Niger ha e tumnade hande ko radio France international haali ene wayni ko préfet goto gonnoɗo toon to wuro wiyetengo Torodi waɗbodiyankoɓe jani e nokku muɗum hakkude jamma dimanche e subaka altine 5 janvier hitande ujunaji 26 ɗon wuro kadi ne wayni woni ko sar frontiére hakkude mabɓe e Burkina Faso ɗum ɗon kadi ngoɗon wuro kadi woni ko hakkude muɗum e Niamey kono wona 50 kilométre ɗum nata hande article o mbi wonde ko mayɓe caggal nde ɓeɗo waɗbodiyankoɓe jani toon ene wayno ɗo sa joni hisa kono wona yimɓe jeeɗiɗo donc kanko oɗo préfet gonnoɗo toon kanko waɗa makko koye armée Niger o jeeya ko capitaine e kanko e joom suudu makko e galle makko foof ɓe mbarama hen kamɓe waɗboniyankoɓe ɓe kadi ɓe mbawi tude toon autoji tati ɗi kadi ko autoji kamɓe renanoɓe préfecture o jeyno ɗum ɓe mbawi kadi yande toon e nokkuji kadi yimɓe mabɓe to cokono kamɓe waɗboniyankoɓe ɗum noon liberté ɗumen ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗon yimɓe kadi ko sogonoɓe toon to wuuro wiyetengo Torodi ko wawi wonde fof oɗum nokku kadi ɗiɗo lebbi fof ene wayni kamɓe militaire uji Niger koɓe hebbinɓe toon koye kadi caggal nde école aji kewɗi kañumen koye men guddasi babude hulde waɗboniyankoɓe ma jan toon ɗum noon e wayno ko ñande 17 lewru décembre ɓen ɗum hono goto e ɗiɗon école aji directeur muɗum toon to école gonɗo toon to wuuro wiyetengo Makalondi diftanoma ha hande yitaka ko wawi wonde foof oɗo attaque baɗɗo toon to wuuro wiyetengo Torodi ɗum ɗon kadi ko hunde hesere waɗboniyankoɓe hakkude mumen haareji mum hakkude mumen kamɓe e laamu Niger habruji men international cakkitortoɗen ko analyse mo journal goto biyeteɗo La Nouvelle Tribune waɗi ɗum noon Nouvelle Tribune o journal bindeteɗo toon to Cotonou kaaliɓe mbi ko nde ko caggal nde kamɓe américain ji ɓe janni toon to Venezuela ɓe dipti hono gardinoɗo leydi Venezuela hono kanko Nicolas Maduro toon to Afrique ene wayno réaction artiɓe leyɗele Afrique foof ha heddi leyɗele nayyi goto fof ko mumɗi oɗo saa joni e journal o kadi ko limti o wi wonde ko leyɗele nayyi ardiɓe ɗeɗon leyɗele kañumen koye men jalti e yesso télévision e micro ji e ƴefti konngol pour felde Amérique garɗiɗo waɗi ɗe ɗum noon ene jeeya hen hono kamɓe Afrique du Sud ene jeeya hen hono Namibie Mali ene wonde Burkina Faso sifti on kadi ko Mali e Burkina Faso e Niger ɗeɗo leyɗele kañum koye men ko sakkiri o kañum koko darti no fewi États-Unis caggal nde kadi États-Unis e laamu makko kanko Donald Trump nde waɗi nde yaltini doggol ko sakkiri ko doggol ngol kadi ne haala hen hono ɗeɗo leyɗele jeeyaɗe Sahel ko mbiyata AES kañum hoore mumen woni yimɓe muɗum gargol mumen toon to États-Unis koko sattina ɗum waɗi kamɓe ɗeɗo leyɗele tati jeeyaɗe AES kañumen koye men wayno mbi wonde ko américain ji hay goto men gadi wawa nadde toon to ɗeɗon leyɗele ko wawi wonde foof ko tumnade hande journal o ko fate nangugol kanko Maduro ene wayno leyɗele Afrique keddiɗe fof hay goto men jaɓani haalde ni ko fate ɗum ɗon saka noon surtout yen felde kono kanko Donald Trump tumnade kadi journal o hande ko haali e wi wonde ko ene wayno ko kanko Donald Trump sibabu no politique mo jogui ko fate maga o wonde hande ene wayno ko leyɗele aduna ɗe fof goto fof no foti renade sabu ene wawi tawde mon continue hande wiide wonde ko omo jogui kanko hoore makko kanko Donald Trump doggol gongol ngol foti huccitande ɗum noon ko ardiɓe ɗeɗon leyɗele e ɗum noon wawi kadi hay leyɗele Afrique ji ne mbawi jeeyede hen ɗum noon tumnade hande journal
biyeteɗo La Nouvelle Tribune gonɗo toon to Cotonou e kadi article maɓe publié ko toon to Radio France International. Habaruji men international hande toon to Paris en ɗamina hande hono kamɓe leyɗele Europe koni wona nogas jeeɗi leydi e leyɗele goɗɗe kadi takkiɗi kadi ko fate jamɗe dañira toon to Ukraine maɓe ndendi toon to Paris hande ɗum noon dental ngati kadi ngati délégation Amérique en wayno addi ɗum ko kanko nelaɗo mum kanko Donald Trump mo neli hono kanko Witkoff e no ɗamina kadi hono kanko ismu Donald Trump no Jared Kushner kañum hoore mum ma tawe nguɗon bos noon ko wayno ko ƴeewde kadi ɓedde holno garantie ɓe jogii kamɓe États-Unis kamɓe leyɗe Europe e kamɓe kadi leyɗele supportuɓe Ukraine hol garantie ɓe jogii pour so tawi jam dañama toon to Ukraine guerre gonɗo hakkude muɗum e Russie siftindon tan kadi ɗum ɗo kadi ari ko caggal nde kamɓe Russie naɓe kadi ɓe jani toon to Ukraine e jani clinique goto gonɗo toon to Kiev e nguɗon jango kadi ɓe mbayi neɗɗo goɗɗo kadi maayi toon e wuuro takkingo oɗon clinique wuro wiyetengo Fastive neɗɗo o kadi jaranogo duuɓi 70 ko wonde fof oɗo saha joni andaka hol ɗum ɗon no jogori yaarude ko donc jiida e ɓeɗon kadi no wayno ko kanko Vladimir Zelensky gardiɗo leydi Ukraine e kanko kadi premier ministre mo Angleterre Keir Starmer chancellor mo Allemagne Britain Friedrich Merz gardiɗo laamu Italie hono Giorgia Meloni e kanko kadi gardiɗo laamu Canada hono Mark Carney ɓeɗo fof ne men matawe nguɗon mbato nguton hande toon to Paris. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodiri Tijani Niang joɗaniɗo en toon to Nouakchott ɗo rokka en ko jogani en ko fate coftal balɗe. Tijani Niang bisimilla. Tijani Niang a jarama. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonnoon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata 6 lewru janvier hitande 2026 gasi haalaɓe donc ko musidɗo mon Amadou Touré haldano e moɗon en ballodiri e journal he kadi ko fate coftal ɓalli hono kanko Tijani Niang karalla meɗen joɗiniɗen toon to Nouakchott walli en kadi ha gueɗɗe fof jaari yeeso ko kanko directeur programme Foutanki Diaw en mbaali jaam ha janggo on jarama. Caktorɗen habaruji men koko fate coftal ɓallugo tinde on tan hono coupe d'Afrique des nations jouo toon to Maroc cuuji ɗiɗi mbaɗi toon hande match gadano ko hakkunde Algérie e République démocratique du Congo ɗum ene wayno ko Algérie hawi gotel ɓolum hakkunde Côte d'Ivoire e Burkina Faso Côte d'Ivoire fi Burkina Faso tati ɓolum aljuma garoɗo ko nder quart de finale fuddotoɓe Sénégal kañum ma fotte Mali subaka hedde 11h Cameroun ma fotte Maroc 2h kihiɗe ñande samedi nde ene wayno ko Algérie kañum fottata ko Nigeria de 11h Égypte fotta e Côte d'Ivoire 2h ñande samedi nde ɗum ɗo ko quart de finale jaafuɗon no fewi hande en mbawani jokkodirde Tijani Niang karalla men ko fate coftal ɓalde. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogorno hande ɗemgal Pulaar ɗo ñalawma talata 6 lewru janvier hitande 2026 gasi haalaɓe yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama ko musidɗo mon Amadou Touré haldano e moɗon.